eyi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu e bandiraɓe sehilaɓe jangguiyankoɓe en garti kadi e windande men hande nde wonno jangde nde en keññaki jiɗɗen ko janngude jangde nde kala ko garɗen e muɗum to ne ɗigga tawa tampata yawruma nde wonno ko jangata ko koko janguɗa tan artata ga hankadi joni sa waɗi dani henne ayi sen mbaɗi joni dani henne en mbaɗi ni ayi ɗo ko ɗo woni ba ko ɗo jangunoɗa joburu ba e ba jorɗo ay ɗo jangunoɗa siñiije so adima hakkunde siñiije so woni sara bindol sinara alama wondi hay goto sinara ko ɗo jangunoɗa mimarak so wattidima e bindol so adima ene wiye mim so woni hakkunde ene wiye mim so woni sara bindol ene wiye mimarak alama wondi hay goto mimarak ko ɗo jangunoɗa allif allif jowiɗo allif taƴƴo tiguinte ko ɗo jangunoɗa lamara ko ɗo jangunoɗa lamara dendagal laamuji ko ɗo gonno laam allif en laam colal en lamara en ko ɗo wonno ɗo woni ha saqiru so wattidima hakkunde bindol ene wiye ha mawɗo ɗeɗo karfeje jeegom a jangi ba jorɗo nani a jangi ba jorɗo nani a jangi sinara nani a jangino mimarak nani a jangino allif nani a jangino lamara lamen laam colal en oɗo zéro wona zéro ko ha saqiru ni windirte walla ha mawɗo ko ɗeɗo karfeje jeegom kañƴe garɗa jangude hande haqqille ma wasa wilade hakkille ma wasa jiiɓade mi winoma ko ni wano ko ɗo woni ba jorɗo ko ɗo janguɗen joburu ba jorɗo mi winoma ko ɗo janguɗen siñiije e sinara ko ɗo jangunoɗen mim e mimarak ko ɗo jangunoɗen allif jowiɗo en allif taƴƴo en tiguinte en ko ɗo sawi ɗo wonno laamuji ɗi en jangino laamara en jangino laam allif en jangino laam colal ko ɗo sawi ɗo woni ha saqiru e ha mawɗo ko ɗo woni ɗeɗo karfeje jeegom noon kañƴe garɗen hande holludema noɗe ndendinirte sa faye windude jaren jam mbasen heppude ko jangde addi en wona heñare e jiiro
ay sen mbaɗinda ni yenne ay ɗo tan mbaɗɗa ni tobbuɗa toɓɓere ɗo mbiɗa ba ay ɗo ko woni dow ko ɗum janngani mbasa wide laam Djibrou Ba ala ko toɓɓere nde wiyete ba ay ɗo nde wonno tawɗa signe hakkude wadde ɗo mbiyatama ko siñiiƴe ay ko hakkude tawɗamo ko ɗum saabi mbiɗamo siñiiƴe ay ɗo ko mimo ko o woni ko sara bindol wadde mbiɗama ko mimarak nde wonno o woni ko sara bindol to ɗo ko allif ay ɗo ko laam nani e laam goɗɗo wiya laam ay ko ɗo woni ha saqiru gasi kaaɗen ɗo mbasen ɓennude ɗo wona en keeɓi bisimillahi ko ni windirte a jangi Djibrou Ba woni ba a jangi Sinara woni siñiiƴe a jangi mimarak woni mim a jangi allif a jangi laamo ko laamoji ɗi ndendinɗa mbiya laam e laam ndendi woni laam ha saqiru nan ɗon ɗum ɗo tan janguɗa hande mbasa woɗɗinde haqqille ma o ƴetta ɗum mbañotoɗa ɗum ɗo wona a andi no bisimillahi windirte mbasa tampinde hoorema wona ɓadimama janga ɗum law mbawa ɗum law certa hen law paya golle ma kadi ñaw ko ƴetten goɗɗum eɗen jara jam seeɗa tan jeeya mbatta windande hoorema walla seeɗa tan mbatta yiɗɗum e deftere he ɗum noon wadde ko jam jarata wadde en paami dow to woni adi banggue men ñaamo ko bajorɗo rewi hen ko Sinara rewi hen mimarak rewi hen ko allif rewi hen ko laamara rewi hen ko ha saqiru ɗen karfeje jangunoɗa less noon garɗa ko rendindeɗe e sañjeɗe ƴettuɗa bajorɗo o innira ba Sinara o innira siñiiƴe ay mimara ko nan ɗon en laaɓi cer allif rewi hen ay ko laam e laam ndendinɗa mbiɗa laam ay ha saqiru o woni ha mawɗo ɗo wonno ha mawɗo so woni sara bindol wiyete ko ha saqiru wadde ɗo keɓɗa bisimillahi ay bisimillahi de a andi hankkadi windirte a andata e bisimillahi kalɗo jiiɗa ko wayni ene wiye bisimillahi wadde en gari ha e bisimillahi hande kaaɗen ɗo bisimillahi ɗo mbasen wiide eɗen keño walla eɗen jiiro jangde men lelta jangde yawde kala ko janguɗa famɗi heewi yo ɗiggu mbawa ɗum jangude kadi mbawa ɗum windude ɗum wiyete jangde mbeɗa janga mbeɗa winda mbeɗa janga mbeɗa winda somi anda mi ƴeewo bawɗo mi namdo ɗum hollami mi siftora mi jakka ko ni tan jiɗmi jangiron mbason heñade mbason heppude jaren jam ɗum ɗo heewani ko jangano ko tan artata tawde Allah walli on gandi alkulal gotal gasi on kollama kala alkulal so adima hakkude sara so seridima ɗen noon garata hankkadi en cañe kala ko winda hen a janggani andu ko alluje janguɗa ɗe kanƴe goni ɗiggani wadde ɓamtaɗe jaaha aɗa jangguitoɗe jaaha to dental maɗa dental diine TV jaaha ƴewtoɗa toon eɗen toon aɗa jangguitoɗe yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reeno o ko musidɗo moon guiɗo moon saabu Allah Yaya Ly Kaolack Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina
an jiɗɗo jeeyede e jangde he mbatta ko 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp o ngara kaala inde ma yettode ma ala debbo ala gorko ala suka ala mawɗo ko jiɗɗata janngude o ara haalane sarɗiji ɗi so welimo ko wiya ko o jokka jangde makko o wawa o acce o deeƴa ni foti yo Allah wallu kadi yo Allah newnu kadi yo Allah reen kadi yo Allah won gondiɗo on jarama wassalam ƴette kuɗi mon e carnet ji mon mbañi to janggon ɗigga